Wonɓe men ndaarde ka page Bantingel TV ka hikkorɗon wo e laalagal aduna ngal. Haray on salminaama, on fof on jarnaama. Haray hannde hiɗen ka meɗen Pita. E ɗe wondi ɗo e musiɓɓe men tambitaniiɓe en martabaaji ɗin. Haray en tintida e maɓɓe, ɓe anndintina en ko honno ɓe maakete. Salaamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Anndintine en ko honno maakete ɗon. Ko min ɓeynata Bawuri Maasi. Bawuri Maasi. Ah, Diibo. E Bawuri Maasi Diwe. Diibo. Ok. Bawuri Maasi Diibo. Diibo. Ouais. E haray ɗo waawi en anndintinde ko honno ko jogiɗon ɗon maakete, wiyete ko jogiɗon ɗon. Ko ɗum wiyete tambirru. Tambirru. Ah. E aray ɗe golle ɗo, on ronu ɗum ɗo ka ko honno? Ah, menen, min fini men tawi nde hirde. Ah, wono noon saa'i on no woni yaarde noon seeɗa. Naam. E ɗum ɗo woni faayida ko woni mutude. Ah. E mi anndaa si tawi hara ɗon ekkintinde fayɓe goo, e ko yuɓɓondiri e tambirru ndu. Fayɓe jooni ɓen? Ah, ɓe jaɓaali ekkitaade taw. Meɗen faalanoo ɓe ekkitoo, hara o martaba men ɗo, hara mutiraali en. Kono fayɓe jooni ɓen, ɓe jaɓaali ɓadaade men, ɓe ekkitoo, ɓe waawa. So a woolii ɓe, inna kamɓe ko janngugol maa ko ɗaɓɓugol kaalisi woni haaju maɓɓe. Menen le ko ɗum ɗo men fini men, men maandi gila ko awwal haa ɗo. Aɗo waawi ɗen sifanaade ko honno fuɗɗorɗon ɗum, hara ñande ƴettuno ɗum ɗon pour la première fois, ñande fuɗɗinoɗon ƴettude tambirru ndun? Naam. Ko honno wawnoɗon nden ñande? E nden ñande, ko welo welo wonno. Sabu ko neeɓu ɗum. Ɓay ko feendo laamu Seeku Tuure on tigi fuɗɗi. Haa feendo wano ɗo on tigi no wondi e maggu. Bon, ko on saa'i on tigi fuɗɗi, ɓe fuɗɗi men naɓude jaɓɓooji gila Konaakiri. On saa'i président Ñamakala on ko Almaami Numule mo Ceerno Boubacar mo Ceerno Souleymana Bomboli. O wonno lanɗo Ñamakala on Lagine fof. Bon, ko feendo on saa'i ɗin jaɓɓooji men fuɗɗorno hirde. Men hiiri noon haa feendo ɗo men hiirde. Men hiiri feendo Seeku Tuure, men hiiri feendo Lansana Konte, men hiiri feendo haa feendo ɗo meɗen jokki. Mais kono fayɓe ɓen ɓe jaɓaali men tawtude e fii mum. E haray ko non woniri, e na hannde fuɗɗiɗon, e ɓooyi ko fuɗɗiɗon. Neeɓi. Kono no aduna o woni yaarde non, ko non faayida woni mulirde seeɗa seeɗa. Parce que non faalaa mulirde, men alaa jaɓude mula feewndo amen taw. Ah, kono feewndo amen on, men alaa jaɓude mula sellaje. Ok. Haray wano ndu tambirru e yewta e fii mayru. Ouais. Est-ce que ndu yewtay kala ko faalaɗon e mum, si ɗon faala, kala ko faalɗo yewtude o waawa ndu yewtingo? Ko ndu gasata yewtude kon fof, si min ne ndu yewtu, ndu yewtay. Aha. A waɗee ɗon hito e mayru men nana seeɗa. Ngol ɗo wiyetee jogolam mi jogoma. Jogolam mi jogoma. Jogolam mi jogoma. Ngol kadi no toon. Si tummbondiraama, haray ko ngol gallol ɗon, si tawi mawɓe amen, maamiraaɓe amen no toon, ko ngol gallol ɗon men hiirata. Mi wiya Nuurul Huda Muhammada. Kono kadi toon, si woni jooni hara njulaaɓe amen ɓen, tigi tigi njulaaɓe amen ɓen, ɓe hiɓɓi, ko ngol gallol ɗon min wuttata. Min wutti ngol gallol, njulaaɓe amen ɓen, ɓe annditi no ɓe woni e wayasirde, ɓe yaha ɓe ara, si ɓe jogii kaalisi, ɓe okkora men tun. Ay. No foti ko ɗum ɓe innata cosaan Pullo Fuuta tigiri tigiri. Mi anndaa noon si tawii hara no woodi fayɓe mon ngoo ɗo on ɗon ekkintinde ɗum ɗo fii wota mulu. Ni miɗo ekkintinde fayɓe miñiraaɓe an kono ko waɓe ɗiɗo. Kono ɓen kadi alaa ɗo fewndo ɗo. Goɗɗo ɓe namo Alsaynu. Mo Ɓulli. Bon, oya on kadi ɓe namo, no wiyetee Wuri Jallo. Madina Lebere. Ko ɓe fayɓe ɗiɗo, ɓe woni ekkintinde fewndo ɗo. Fewrooɓe. Awa, haray ndaaray ɓe Bantingel TV, haray on tini ɓe wonduno ɗon ɗo, ɓe on salmina. Assalamu aleykum.